jam geno waali fini wiyete men ñande mawde nogas jeenayi bowte ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawre 15 dew hoddayru ujunere temen nayyi capannayyi joyyi fergo konnguɗi daɓɓi 31 bowte hello 6 ɓiiwo kaalen mbaten ko hoɓɓe kono hodduɓe ɓe nina gannodiri 31 bowte ko pinal ñalɗinkore kubto dingal windere nde 31 bowte hen yoga ina beltoro ɗum e ɗannade ñande hen ɓe hen ina beltoro ñande hen weltinde ɓe korsini ɓe hen ina beltoro ñamde cofe nde mawɓe leeli e ko nandi hen kono tan ɓen ɓe ganda ko mawnini 31 bowte ɓe keewi ko bonnirde ɗum ndimagu mumen penale rewɓe yiɗkinade ɓeɓe jiiɗa ɗum foof ko beele ɓe keeɓa koppareje worɓe ɓe duttoɓe jamfoɓe ɓen worɓe ɓeɓe gadodirno ina hen yaroɓe ha mandila jettino e caɗele ɓen ɓe beltortako 31 bowte ina hen kadi luukali e kaacali e fellude péteruji laatotoɗi taƴam ɓeram e irtude ñawuji e cummuji e ko nandi hen beele ko ni gadduɗo pinal 31 bowte yiɗno wona jofirde hitande wuuranode e jaɓɓorgal hitande hesere nde kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e dande Maymouna Oumar Diallo debbo mo Heelangge Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen